ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM, immorde Koloma. Haray men salmini on, men tolni on, men weltanike on, men jarni on. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Hande kadi karamoko meɗen Oustaz Mouhammadoul Amine, ɓe hewti ka studio ɗo. Haray ɓe hewtidani en ɗo e mawdu molanaɗo, mawdu kelɗuɗo, mawdu fewndiɗo, mawdu labaɗo, mawdu moƴƴo. Haray ko toli moɗon, ko toli moɗon kadi ka lawol kisal, ka wonɗo, ka wonɗon e nder aduna on, siɗon faala yi'ude ɓe wonɓe makude ɗo, naate ka lawol kisal ka Facebook moɗon. Haray yiɗon suivude ɗon Radio City FM on en direct, inchallah. Haray ko mawdu honɗum ɓe sonorani en, ko mawdu o hajju. Ɗon geli fewndo ɗo hajju on no fewnditi. Haray tigi tigi on, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala on yo moƴƴinan en, o malna en, o hisna en. Haray yiɗen wondi ɗo e ɓe ɗo honno suddiɓe meɗen. Ɗum ko nene men Khadija, haray hiɓe ka masinji ga, hiɓe kipani en fota fota kamɓe kadi. Ɗum e nene men Maymuna, haray on weltantoɓe jarnonɓe, weltano ɗon ɗimmoɓe maɓɓe men fof, ha hewta oɗo hoorejo radio. Wallahi, tigi tigi on hiɓe heɓude ɗo baraji molanaɗi e ko ko ɓe woni e wadde ɗo. Haray noon ka raɓɓinɗingol ko ɗum ɗo mi wonno e ardinde. Haray ko toli moɗon, Oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيب قلوبنا ونور بصرنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alaikum salam wa rahmatullah. Eno Cheikh Julde ɓe makri ni, inde anden ko Mouhammadul Amin Ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaɗo Kaye Tunte Ba Kubiya Labe, yaltuɗo kulliyatu Dawa Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya Al Madinatul Munawwar, e Mamlakatul Arabiyatul Saudiya, wonɗo Conakry ɗo, da'i min du'ati annadu alami li shababul Islam, wonɓe Conakry ɗo, jeeyaɗo kadi e minal a'imma kadi, e wal asatida. Haray ko min wondi e mon ɗo, no ɓe makri ni e kamɓe Cheikh Mouhammad Julde Bañan Labe, e joganiɓe en e o, onno Bañan Technologie, joganiɓe en ɗum ɗon ɓen. Haray ko enen wondi ɗo e nde ñalande ɓurde moƴƴude ñalaɗe ɗen, ɗum ko yawmul jum'a. E fewndo ɗo ko fewndo hajju on, mawdu on no ɓe makri ni, haray ko fi hajju on. Toujours mi andintina e no ɓe makri non, radio on e yewti ɗo seeɗa, on noddoyay men o numéro ɗo, 622-83-46-46. Haray ko ɗon woni, e, ko noddoy toon men City FM 88.1. Haray kañum e Bakary, inchallahu, ɓe fof ɓe journaliste men ɓe wonɓe wadde no wawi hejjindirde e yewtere nde Bakary Fofana no kadi no wondi e men ɗo. Haray, enen fof inchallahu kamɓe hejjindinta e yewtere nde wawon nande makoji ɗin regila inchallah. Haray ko noon, Cheikh Oumar Julde fi o hajju. Naam. Hajju on ko tugalal e tugali l'islamu ɗen joyi. Naam. Ko tugalal e tugali l'islamu ɗen joyi. Naam. Waɗɗagol ngol no waɗɗi ko Allah lanɗo go toon yewtiri en noon ka deftere makko Alqur'an e ka sunna nelaɗo e ka ulama en fof fotti ɗon, hajju no waɗɗi kala julɗo. Naam. Ko ɗum si Allah lanɗo go toon daali ka Alqur'an, "Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata ilayhi sabila. Naam. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin." Naam. Ko noon kañum kadi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "Wattakhidhul hajja wal umrata lillah." Hajju on e umra on, koye waɗan fi Allah. Allah lanɗo gooto on. O daali ka Alqur'ana aya no yewtirnoɗen naane non. Ko Allahu lanɗo gooto on woodani e hoore yimɓe ɓen hajjoygol ka suudu Kaaba, o yamiriɓe. Naam. Kala heɓuɗo feere laawol ngol yo o yahu o hajjoya. Naam. Mo yeddi, Allahu lanɗo gooto no yondini tageefa ngo. On Allah yondinoto mo. Haray ko kanko tooñi hoore makko. Haray o Kono o perdi, yamirama. Haray o perdi, Allah dandu. Min. Amma ka sunna Nelaaɗo en andi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, Naam. "Buniyal Islamu ala khamsin." Naam. L'islam on ko tugaale joyi woni e hoore mum. Naam. Shahadatu an la ilaha illallah Naam. wa anna Muhammadan rasulullah Naam. wa iqami salati wa ita'i zakati Naam. wa sawmi ramadana Naam. wa hajju baytillahil haram. Allah. Ɗeɗo tugaale joyi, ɗeɗo on ngal a memali wo, haray e ko ella. Ɗe fof ko memaɗe. Ko ɗum haray a memi tugaale l'islam ɗen, ko me waɗaɗe. Ko ɗum ɗon haray Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ɓe yamiri. Hajju on noon, Cheikh, hino waɗɗi e julɗo laawol gootol. Marratan wahidatan fil umr. Laawol gootol. Kala noon ko o tigi so ɓeydi ka laawol gootol, haray hannde kadi tatawu. Farilla on ko laawol nde wootere. Si tawi o tigi ɓeydu, ɗum ɗon haray ko gatte o waɗi, ko moƴƴere o ɓeydi, ella o ala. Sabu e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "Ya ayyuhan nasu qad furida alaykumul hajju fa hajju." Onon yo yimɓe, farlaama e mooɗon hajju, hajje. Ɗum ɗo, yimɓe yamiraama yo hajju, kala heɓuɗo feere. Ɓay ɓe maaki ɗum, faqama rajulun, gorko go dari. Cheikh, o dari o inni ene, hajju on ko hitaande bee, a fi kulli amin ya Rasulallah? Nulaaɗo deƴƴi. Ɓe maaki, "Law qultu na'am, la wajabat, wala mastata'tum." Si tawi mi wiino hii, ko hitaande bee, waɗɗotono e mooɗon hitaande bee a yahay hajju. On hunnantaano. Ɓay no woodi woɓɓe ɓen ɗo, aray ɓe jogii e laawol gootol ngol, ɓe nenno ɗon, ɓe mara ɗon mbuɗɗi. Hara ɓe hajjoyaali. Ɗum no woodi e julɓe waɗooɓe. Haray ɓe hunnani. Haray ɓe hunnani, hara ɓe hajjoyaali. Ɗum noon hajju on hino waɗɗi julɓe bi khamsati surutin, sartiji joyi. No waɗɗi ɗin ɗon si ɗi timmi, anndu haray hajju on no waɗɗi ma. Aranun ɗum al islam, tawa ko julɗo. Ko julɓen hajju waɗɗi. Na mo wona julɗo. Wal aql, e jooma haqqille. Ko noon kañum kadi wal bulugh, hellifaaɗo. Hajju waɗɗaaki paykun. Wal hurriya, indépendant, haray ɗa hetti hoore ma. Si tawi o tigi o hetta hoore mum ko jeyaaɗo. Ko ɗum kadi wal istita'a e hattangol ngol. Si tawi a heɓa ala feere, wi'aaka ya ñawlo yaha hajju. Ko si tawi woni hiɗa heɓi feere ko yaha hajju. Sa heɓi noon, wata maru dey, yahu kisan. Wa man wajaba alayhi lhajju fatuwuffiya qablahu, ukhrija anhu min jami'i malihi hajjatan wa umratan. Hajju e umra on, si tawi o tigi o annike o hajjoyay, mo heɓi feere, o annike o hajjoyay, o maayi, e nden hitaande o maayi hara o hajjoyaali, ko yo yaltine ka jawdi makko ɗon o hajjirane. Yo yaltine ɗon o waɗirane umra. Haray ko ɗum ɗon e woni yamiroore nde. Yimɓe watta yiile ɗum. Ɗum ɗo, ko ɗum karamokooɓe ɓen fof maaki. O Imam Al-Hasan, e Tawus, e Shafa'i, e Abu Hanifa, Imam Malik, ko ni ɓe maakiri. Ɓe maaki, "Wa yustahabbu an yahujja al insan an abawayhi kay aydan." Hino dago ka neɗɗo hajjana baabiraaɓe makko ɓen. On faami? Si tawi ɓe feƴƴini, ma hara ɓe ronki. Si ɓe feƴƴini, ma ɓe nawyi ɓe wawata hajjoyde, hino dago ka o tigi hajjana ɓe. Fii on ɗum, li anna nabi sallallahu alaihi wa sallam, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɓe yamirno Aba Ruzayn, ɓe maaki, "Hajja an abika wa atamir." Hajjan baaba imma, waɗan baaba imma umra. Ko noon kañum kadi, "Hajji an abiki, hajjan baaba imma." Si tawi o himno dago ka hajjana baaba makko, ɓe maaki, "Hajjan baaba imma." Tawi baaba makko feƴƴini. Awa hajju on no waɗɗi hajjangol o tigi e mayɗo on. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "Man hajja an walidayhi aw qada anhuma ma'ruf, mughraman, aw qada anhuma mughraman, bu'itha yawmal qiyamati ma'al abrar." Rawahu Ahmad. An faami? Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɓe maaki mo hajjani mawɓe mum ɓen, ma o yoɓani ɓe ñalaande, ñamaande, ko ɓe ñawli. O immintinoyte yawmal qiyamati kanko e malaaɓe ɓen. Machallah. Ɗum ɗon ko teddungal e waɗooɓe ko moƴƴi kon. Inchallah. No filla e hadiisa mo Abu Hurayra filli, Cheikh. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, haray kala hajjoowo si ko suddiiɗo, yo o hajjidoy e harmanɗo mo on. Zu mahram. Zu mahram makko on. Haray yo hajjidoy on ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri. On faami? Taw hajjoy kanko tun e ɓaawo makko. Haray ko ɗum ɗon waɗɗi, haanani suddiɓe. Naam. Hajju on, hino haani alal fawru. Naam. No heɓirɗa hajjoya. Naam. Wona ya heɓu wallina. Pellet. Inna ɓay ko mi pay ko mi accay taw. Sifa ko buy woni e waɗde. Pellet. Woodi ko julaaɓe njelo jogii mbuuɗi fewn ɗo wallini hara hajjoyaali. Pellet ɗum, Oustaz. Inna ko tuma gayni waɗde bone. Miijo noon waɗitata on tuma si inna hajjoya. Pellet. Mo anndi ko nde tuma o maayata. O annda. O annda. Himo anndi kadi kon ko waɗɗon so o yaafete. Ha? O annda, o annda, Cheikh. Bone waɗataake, saatataake. Saatataake. Al umuru alal fawru, Cheikh. Naam. Ko yammiragol ko kisan. Pellet. Si Allah okkiima ko a jiroya, anndu o moƴƴike ma kisan, ko ya hajjoy kisan. Few. Hajju on ko tugalal e tugaale lislaamu ɗe. Naam. Sa heɓi a waɗaali, naam, a yirbinani hoore ma. Pellet. Ara a tooñi hoore ma. Pellet. Yimɓe watta yiili. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, naam, "Man arada al hajja falyajal." Naam. Falyuajjil. Naam. Kala faalaaɗo hajjude, yo hitti. Naam. Yo hajju kisan. Naam, naam. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude si oti heɓi feere. Naam. Ko ɗum waɗi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, naam, "Afdalul a'mal, naam, al imanu billah, naam, wa rasulihi, naam, summa jihadu fi sabilihi, summa hajjun mabrur." Allahu Akbar. Ɗiɗo ɓuri moƴƴude e fow e nen dindanangal golleeji ɗi. Naam. Ko gomɗingol Allah e Nulaaɗo, waɗa jihadu fi sabilillah, naam, e hajju jaɓaaɗo. Allahu Akbar. Si tawi noon a woni a jooɗi ka heɓi mbuuɗi a hajjoyaali. Sa hajjoyino haray ara jaɓanaama. Aray woni keɓa, aray o tigi ɗum annike. Nulaaɗo maaki, "Al hajjul mabruru laysa lahu jazaun illa al janna." Naam. Akhrajahu al Bukhari. Naam. Hajju jaɓaaɗo, njoddi alaa so wonaa naadeede aljanna. Naam. Kono noon accanta haa seeɗa. Heɓa feere mum acca haa seeɗa. Dagotaako, haray alaa nafoore seeɗa. Yimɓe watta yiile muɗum. Inchallah. Ko ɗum waɗi si tawi Ali radiyallahu anhu, naam, Ali maaki. An faami? Man mallaka zadan. Man malaka zadan wa rahilatan, tablughu ila baytillahi al-haram, naam, aw tublighu ila baytillahi al-haram, wa lam yahuj, fala alayhi an yamuta yahudiyan aw nasraniyan. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Si tawi o tigi, o heɓi njooɓaari, o heɓi ko hajjiro, o heɓi njooɓaari, o heɓi coggu bien o, ko yettinoyta mo ka suudu Allah hormorteendu, o hajjoyaali, haray so o maayi ko yahuudujo ma nasranijo. Ko yahuudu ma nasrani maayi. Allahu akbar. Ko njelo woni heɓude o nambara. No woodi buy wonɓe heɓude jawle ina maru taw. Oustaz, ɗum ɗo no hulɓini dey. E, no hulɓini. Ɗum ɗo no hulɓini fota. Yimɓe watta yiili. Haray Oustaz, min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray ɗum ɗo no hulɓini, no hulɓini. Yo Allah dandu en hawrondirde e muɗum. Amin ya Rabbi. Haray ngol ɗo hajjugol, en nani ko ɓe maaki kon ko tugalal e tugaale diina. Tugaale ɗen ka diina no wayi wano pine oto on mariri valeur e otowal ngal non. Ɗen felliti e hoore men marngal pine nayi. En wawata voyage ude ɗo e pine tati. Wawata. Wawata marsude. Marsude. Hay si ko buddun gotun tufi e wotere ko ma daroɗen. Ma daroɗen. Acce onon ɓe ɓe tawi moyen mum no hewti yahugol hajjugol. Yahe hajjoyon, ɗum bon ɗuytanta on jawdi mon ndin, ɓeydanay on tun woni. Allahu. En nani ko ɓe maaki ɗo kon, Allah dandu goɗɗo mayde ɗo hara ko alyahud. Allahu. Haray tigi tigi on no hulɓini, Oustaz. Allahu. Wallahi, wallahi tigi tigi on, jama on yo watta yila, jawdi ndin, ko ndi wona e ɗaɓɓireede, ko fii yo ndi nafitore ka ndi nafata ɗon. Allahu Akbar. Haray ko maako ɗon ɗo tigi tigi on. On tigi so tawi fewndanike ɗum, yo wakkilo yaha o hajja. Ɓayru ka ñaamete nani o gerdata. O wonata ɗo himo weela ñaamete heɓo ɗo. O wiya kanko jooni o ɓe ñaamu, kanko o ñaamata. Haray wi'ugol ɗo kanko o hajjoyta. Ɗum ɗo wona ko moƴƴi few. On jarama Oustaz, men weltanike on. Nde moƴƴere nde jantiɗon ɗo. E hino ko maaku Nelaaɗo ni, hino ko qaala Allahu, honno wa qaala Rasul, sallallahu alayhi wa sallam. Haray tigi tigi on, jama on yo watta yila moƴƴa moƴƴa, ɓe ndaara no ɓe hajjiroya, yo Allahu on newnu, honno moƴƴina, inchallah. Inchallah, Cheikh Mamadou Julde. Naam. Fii affaire o hajju, yahooɓe hajju ɓen, e ɓe kala ɓe yaata ɓen, heɗitiiɓe yewtere nden wo. Naam. En jokkay ɗo haa ka daroyɗen wo. Inchallah. Ɓeydoyen. Inchallah. Kono ɓe faamay fii affaire hajju on buy. Inchallah, on jarama. Si Allah jaɓri sabu no tawa hara ko ɓeyditanegol. On jarama. Si no woodi no manki. Mi weltanike on, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Ɗum noon hajju on. Naam. Haray tugaale hajju ɗen. Naam. Hajju on no jogii tugaale. Kañum kadi. Tugaale nayi. Hajjoyoowo yo watta yiile ɗen tugaale. O jaaraama. Bonungal wo, haray boni. Naam. Allahu akbar. Hajjoyoowo yo watta yiili. Ngu hajju no jogii tugaale nayi. Naam. Maanditeeɗe moƴƴa. Walline kolli. Wano waɗugol ihram o. Naam. Ɗum ko waanagol nde waanaare. Naam. Wonande gorko. Ɗe gude e ɗiɗi ɗe o soodata. O haddo ndeya, o waano ndeya. Naam, ko ɗum innetee ihram o. Jaaraama. Jaaraama. Wonande gorko. Naam. Woni ɗon go'o. Go'o. Naam. E wangagol ngol ka suudu Kaaba. Naam. Woni ɗiɗi. Naam. E yahugol Safa e Marwa. Naam. Woni tati. Naam. E daroyagol bi Arafa. Naam. Woni nayi. Jaaraama. Ɗe tugaale ɗo nayi, naam, si ɗe boniri hajjiyankeejo, naam, ɓe hollete yeeso ɗo jooni bonungal we, ko honno moƴƴirta, ko honno bonirta. Naam. Ko honno wattirta, ko honno woniri wattirta, ɗe ɗo noon duhi ɗo o, soddi ɗo o. Fop no jogii ɗe ɗo no waɗɗii mo. Ɗe ɗo no waɗɗiide mo. Inchallah. Ɗe ɗo no waɗɗii mo. Ko woni si gootal be boni e ɗe ɗo, naam, haray hajju on boni. On jaaraama. Ɗe tugaale nayi. On jaaraama. Yo ɓe maandi to moƴƴa. On jaaraama. Ihramu on. E wangagol ngol. Ko woni tun ka ihramu ɗon, ko ɗon aro yeeso, yeeso. Ɗe wolde ko ɗum fonɗe fuɗɗorde. Weltanaama Ihramu Ustaz. Naam. On faami? Naam. Ihramu on e wangagol ngol, e yahugol Safa e Marwa e daragol Arafa. Hajjuyankeejo me waɗa ɗiɗo. Moodi ɗi no weli maanditaade. Ɗiɗo no weli maanditaade. Few. Haray ko ɓe watta yiili. Naam. Jooni noon, ihramu on, wiɗen ɗe tugaale nayi, aranun ɗum wiɗen ihramu. Naam. Ihramu on, hino jogii ko waɗɗi e makko. Naam. Golleeji ɗin ɗi annduɗaa, si tawii o tigi accii ɗi, haray waɗɗike mo damu, ɗum ko hirsugol dammol ton. Naam. Ma hoorugol. Naam. Balɗe 10. Naam. On faami? Si tawii woni o tigi heɓaali feere hirsugol ngol. Naam. Si tawii o tigi o wattaaki ihramu o. On faami? Ihramu on noon, ɗo yimɓe ɓe watta yiili. Jaaraama. Si tawii ɓe arii ɓe boy ka ɗum annori ɗon, woɓɓe ɓe no welsindi e fii ihramu on haa feƴƴiti. Yaha e ndaarugol piiji. Eɗon humpiti ɗum ɓay on neeɓi toon, Ustaz. Lanndo ɗon fii piiji haa saa'i on feƴƴira ɗum. O ɗum on feƴƴiti koy. O ti immo tun. Fayda gerda no gerdiri o, immo ara ƴawa. Allahu akbar. Annda. No hulɓini yimɓe ɓen. Si ɓe arii piiji wona ɗe yeeyede ka yaasi ɗin. Ko ɗon ɓe woni e ɗum annaade ɓe welsindo haa saa'i on feƴƴira ɓe. Naam. Ɓe annda hay no ɓe lootorta nder ton, ma si ɓe yehi, no ɓe juulirta, no ɓe anniyorta. No fof e laɓɓinay pos. Inchallah. Kaka fi ihramu on ɗe. On jaaraama. Ihramu on, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe yamiri, naam, mo bee si tawi ko honto nokkeeli ɓe yamiri nokkeeli ɗin, mo bee, ɓe bee ka iwriri, naam, ka anniyorta. Naam. Si ɓe soodi ihram on ka ɓe anniyorta fii hajju on ma umra on ɗon. Naam. On faami? Ɓe maakani yimɓe Madina ɓen, e kala rewɗo Madina, attorɗo Madina, yo ɓe yahu ka innetee Zulhulayfa, naam, ka yaltirde Madina ɗon. Naam. Woɓɓe no inna Abar Ali. Naam. Si ɓe yehi ɗon, ihramuuji ɗin no yeeyee ka yaasi ɗon. Naam. Ɓe sooda. Ɓe naata nder ɗon ka ndiyan ɗon ɓe looto. Naam. Si tawii ɓe lootike, ɓe, yani ɓe looto, ɓe besito haa moƴƴa. Naam. Si peɗano e maɓɓe ɓe itta. Naam. Few si ɓe looto. Naam. Si ɓe ɗumannike, on tuma non ɓe ɓorno ihram o. Naam. Fow anniyoto ɗon, fow looto ɗon, debbo e gorko o, ɓe bee rewɓe no woodi ka looto, naam, worɓe no woodi ka looto. On jaaraama. Sulhulayfa e kala rewɗo Madina, naam, e rewruɗo Madina, yimɓe Madina. Naam. Ɓe maaki ɗon ko go'o. Naam. Iwruɓe Siri to, ka innete Sham to, naam, ɓen yo ɓe yahu ka innete Juhfa ɗon. Naam. Iwruɓe e Najidi to, ɗum ko ka capital to. Iwruɓe Riyad on to, yo ɓe yahu ka ɓe innata Qarnul Manazil to. Naam. Iwruɓe Yaman, naam, fow yo ɓe yahu ka ɓe innata Yalam. Hewtay fewndo Yalamlam tum, si ko avion maɓɓe on, wallahu musta'an. Allahu akbar. Si ko avion je maɓɓe on, ɓe inna awa en hewti ka umra. Ɗo watte ɗo. En hewti haray mo bee ko yo anndi o kisan. Naam. No ɓe waɗi ka avion, en hewti ka ihram on ɓorneteeɗo. Naam. Haray mo bee ko yo naatu. Si tawi woni a yaata, on no innentelan, a yaata Madina, ko Makka wonɗa yadorde, ɗum ɗon ko ɗon anniyotoɗa dow. Lootoɗa, Machallah. ɓornoɗa ihram o, e on tuma jippidoya e mum Jidda, yaha e mum Makka. Machallah, machallah. Yalamlam. Allahu akbar. Nulaaɗo maaki ɗi nokkeeli ɗo. Naam. Ɗiɗo, fahunna lahunna wa liman ata alayhinna. Naam. Ɗiɗo no woodani kala wonɗo ɗon e kala arɗo ɗon. Naam. Mo wona jeyaaɗo ɗon. Naam. Haray koye ɗiɗo ɓe anniyoto fii telemma hajju ma umra. On jaaraama. Wata goɗɗo yawtuɗi, Hara o anniyaaki. Hara yawtuɗi o yaha Makka, hara o anniyaaki e ɗi. Naam. Ɗum ɗon yahuɓe hajju ɓe, si ko umra ɓe naatita, si ko hajju o wo, yo ɓe watta yiileeɗi hara ɓe yawtaali ɗum. On faami? Jaaraama. Amma si ko yimɓe Makka ɓe, Naam. ɓen ɗon on ko nder Makka ɓe anniyoto. Naam. Ma wonɓe takko Makka ɗon ɓe, Naam. ɓen ɗon on ka cuuɗi maɓɓe ko ɗon ɓe anniyoto. Machallah. Ɓe yaha ɗum ɗon ella o ala. Allahu akbar. Ko non Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. Jooni non ihram o, ko yo o tigi watta yiili. On faami? Tawa hara wona a tajarrudu bil makhiti, hara wona ño'aaɗi. Naam. Wata o ɓorno ton caleçon, ma o ɓorno pantalon, ma o ɓorno kufune. Wata o ɓorno ɗi. Fala yalbasa thawban wala qamisa. Naam. Fop o ɓornotaako kanko waɗɗo ihram on. O suumata hoore makko nde, hay huunde o fawata ka hoore makko. Naam. On faami? O ɓornotaako mukke. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo maaki, "La yalbisul muhrimu thawba wala al amaima wala sarawil wala al baranis wala al khifafa." Naam. Illa liman lam yajid. So wonaa si tawi o tigi alaa mukke. Si tawi noon o tigi alaa paɗe, few petto ko watto. Si tawi ko mukkal ko yo taƴu ka hoore, o taƴa ka fewndo kolɓule, ka be. O waɗa ɗon budde ɗin ka be o taƴa. So wonaa ɗum dagotaako o watto mukke ɗen, o hajjita e mum. Naam. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Jaaraama. Ko yo taƴu ɗum. Kadi, ko yo watta yiili. Naam. Ka, gila ka o waɗi ihramu o, ko yo wi, "Labbayka, labbayka, Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka, labbayka innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka." Naam. Ɗiɗo ko yo wi ɗum ɗon, si tawi himo naatude ka oto o, si mo tippaade o, kala ka ɓe dari, Ka woni wo ka woni. Ka woni wo ka woni. Naam. Ɗum ɗon ko ɗum haray o tigi wiya, wowlata. Naam. O fillito ɗin ɗon on, toujours har o jokka ɗin ɗon. Naam. On faami? O reeno noon ko bonnanta mo kon. Naam. Si tawi woni ko o waɗi ko bonnanta mo kon, haray ko me o sotto ko o waɗi kon. Naam. On faami? Law fa'ala al muhrim la wajaba alayhi fidya, ɗum ɗon, si tawi o tigi waɗi rentaɗi ɗi, ƴiiƴan o hibbay ƴiiƴan ma no yewtirɗen naan noon ma o hoora, Naam. ma o ñammina. Naam. Honɗum woni ɗin? Tahtiyatu ras, ƴettugol suuma hoore nde. Naam. Si o tigi tawi ko suumi hoore mum nde, aray hibbugol ƴiiƴan waɗɗike mo. Naam. Gila ka o waɗi ihram ka o anniyi ɗon, Naam. aray yo reeno piiji ɗin, haray no metti fii ɗon. Naam. Ma o tawike o mekki sukunu makko ndu. Ɗum noon kañum kadi o waɗay fidiya, o sottoto. Naam. On faami? Ma o herƴi peɗa makko on, hara o waɗi ihram on gasi o herƴi peɗa makko. Naam. Ma o waɗi ti, o urnike, waɗi angiri e makko. Naam. Ma o ɓornike ño'aaɗi, ma o waañi. Ma sana ɗum o rendi e suddiiɗo. Naam. Ma o resi. Naam. Ma o humi dewgal. Ma o okkitiri. Nulaaɗo maaki, la yankihu wala yunkahu. Naam. Wala yukhatab. On faami? Naam. On faami? O jombata, o okkitirta, o humata dewgal. Naam. Si tawi woni himo anniyani hajju. Naam. Amma noon ka rendugol, ko yo reeno. Si tawi o reenaaki, o rendi e suddiiɗo on ton, Naam. ɗum o sottoto haray hoorugol ngol ton. O hooray. Naam. On faami? Sottagol ngol ko hoorugol ton balɗe tati. Naam. Ma o ñammina miskin. Naam. Miskinaaɓe, miskino. Naam. Ma o hirsa. Naam. Waañugol ngol, si tawi o wari mbaroba mba o wari o, kala ko o wari. Naam. Mbaroba. Naam. Mbaroba. Naam. Yani ko o wari kon, o O yehi o felli masalan jawre. Haray o yoɓay wano mum. Fa jaza'u misl ma qatala minan na'am. Kala ko nema kun o wari kon o yoɓa yeru makko. Amma telema ka rennugol suddiɗo, ko yo watta yili. Ko ngeloba o ittata, badan o ittata. Jaka no ɓurdi. E hewrele kadi, hajju ngun boni. Si tawi kaka renndugol. Hajju, kono noon o taƴata ɗon kadi, o kontinay o hajja kadi. E hoore ko hajju ngun boni kon. O hajjay haa gasa, ndeya hitaande hekkitiinde ɗon, o yaha o hajjoya noon kadi. Telema ka renndugol, ko ɗum ɗon hulɓinori. Ka renndugol ngo ittugol e badan o ngel on mbantu gasata. Ma innugol no taƴude ɗon. No sette ɗi a hedditiiɗi. Ka renndugol si o tigi renndidi, tawi ka renndi e suddiiɗo on, suddiiɗo toon, o waɗay ngel on mban, o kontina hajji on ɗon, o hajjoya nden hitaande wonde arde ɗon kadi. Ono ɗum ɗon aray ko ɗum fayu. On anndi ɗum ɗon no hulɓini seeɗa. Yimɓe watta yileɗi. Amma noon, ka humugol dewgal, ma sana ɗum ka resugol, ma e ñoore, ma waddindirgol, ɗum ɗon on fop, ɗon ɗon no naata ka telemma fasigaagal. Haray ko yo tuubu, o rutto e Allah, o kontina, hata aray ɗon ɗon o rewtoyta ko hajjo. Si o waɗi ko inna kon ɗa, haray Allah lanɗo gooto yaafoto mo. Est-ce que on faami? Si tawi woni o sakkike ko ɓe inni kon ɗa, haray gasi on ɗon. On ɗon hajjidoyta waawa ka renndugol ɗa. Awa haray ko ɗum woni telen makka affaire ihram. Ihramu on, si o tigi wattike mo, luwaaji ɗi no ɗuuɗi e mum. Yo o tigi watta yiile hunnduko mum kon, e yennugol ngol, ma e ittugol piije mum, daro tun fija, nanga e taƴugol peɗalu. Dammol fawi kema. Ma taw pas jombo, ma ɓorno ño'aaɗi, so wona debbo. On faami? Haray ko yimɓe watta yiile ɗi wonɗo e hajjoyde. Telen makka ihram. Amma ka tugalal ɗimma, wiɗen wangagol ngol. Wangagol ka suudu Kaaba ngol. Ɗum ko wangagol ɗon laabi jeeɗiɗi. Ɗum no jogi sarti. Sarti on taw ko anniye, haray mo laaɓi. E telen ma ko bonnata salligi kon fof. O suuɗa awra makko on. Nde o wango, nde himo wango kadi so on ari ka suudu, o waɗa suudu ndu sengo nano. Si o fuɗɗo wangagol ngol. On faami, o daro, o fewtira ka suudu, hara ko sengo nano o fuɗɗorta wangagol ngol. Laawi jeeɗiɗi o jokkindira ɗi. Wona yo o sendu. O inna mo wangade seeɗa, o fowto seeɗa, ɗum ala. Si tawi kadi salligi makko on boni ka nder wangango, ɗum ɗon haray so yehi ko yo yaw o salligo, o ara o fuɗɗito fes. Est-ce que on faami? Ɗum kadi buy anndanno ko ɓe watta yiili. Sunna no e nder wangagol ngol no woodi ka hawjete. Si tawi ɗa waɗi wanar nde yaltingol walbo ma e ñaamo ngon. Waɗa ihramu yaltina walbo ñaamo ngon. Kañum e lunnagol hayre suudu Kaaba nden si no newi, sana ɗum fewtina ñaamo ngon, wucconde wi'a bisimillah, Allahu akbar. Du'agol ngol ka wangagol. Si a hewti ka ruknul yamani, ɗum ka sakkitorta gaynitagol wangagol an sa fuɗɗike. E fewtina junngo ngon du'oɗa. On faami? Ɗon on kañum kadi ɓuucoɗa ɗum wi'a ɗon, ɗon kadi e ka tugalal ɗon ka wangago. Si a gayni wangagol laabi jeeɗiɗi, ɗon on kañum kadi juula ka maqamu Ibrahima. Si tawi a gayni julde ka maqamu Ibrahima darɗe ɗiɗi, Fatiha e qul ya ayyuhal kafiruna e Fatiha e qul huwallahu. Sa salmini towna juuɗe doɗa. On tuma yaha yara Zamzam on. Ara kadi ko adi yaade Safa ka suudu, ka hayre suudu Kaaba. Sa heɓi feere lunnagol nde, sa heɓali, ɓuucoɗa nde wiya, e ɗum waɗani laabi tati. On tuma noon, ɓuucoɗa hayre suudu Kaaba nde, waɗani junngo ngon. Fewtina e mayre. Fewtina e hayre nde. Si tawi ni a wawali hewtude toon, si immoɗa noon, ara yahugol ƴawoygol Safa ngol. Ɗum ko telen makka wangango wonɗen e yewtude. An faami? On tuma waɗa wangaango ngon. Wangagol ngol kañum kadi no jogii neediiji ko yowti watta yiile e muuɗum nde hiɗa wango, hara wonaa ya nanngu e haalawi, wowlugol haalaaji ɗi kelɗa. Ko yo anndu koye dewal wonɗa. Ko yo anndu koye dewal wonɗa. Naam. Ka konngol e ka golle fop. Si goɗɗo waɗiima wonaa ya yotto. Naam. Ko ya hebbin jantagol innde Allah e du'a. Naam. E juulugol e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko ni gerdirta e tugalal ɗimmal ngal. Naam. Ka hajju ɗum ko wangagol ngol. Naam. On tuma noon si aroyaa ka tugalal tammal, yahugol Safa e Marwa on. Naam. Sa ƴawii ka fello Safa e Marwa. On faami? Ɗon on kañum kadi ko ya watta yiile. Naam. Si tawi woni a ari Safa e Marwa, Naam. ɗum ɗon kañum kadi ko ya watta yiile. Naam. Daroɗaa Safa ɗum, fewtiraa ka suudu Kaaba, du'oɗaa. Du'a on, Naam. on faami? Naam. Tawa hara kadi hiɗa laaɓi. Sa ƴawi a fewtiri ka suudu Kaaba, a du'ike. Hippa gite maa ɗen e ndaarugol piiji ɗi Allah, ndaarugol ko harmi. Hakkille maa ɗen wona e golle maa ɗen. Tawnu wonkii maa kin ɗon, toroɗaa Allah haaju maa on, fewnaa ɓernde maa nden, jantoɗaa, moƴƴina. Haray ko ɗum ɗon watta. Yaha laawi jeeɗiɗi, iwgol Safa, sa yehi Marwa, a kadi fewtira to ka Kaaba. Ɗon kañum kadi du'oɗaa, si artoya e Safa ka ardunoɗaa ɗon, ko non gerdirta haa laawi jeeɗiɗi ɗi timma. Ko ɗum ɗon woni telemma ka sa'yu, yahugol Safa e Marwa. Aroya ka tugalal nayaɓal, daroyagol Arafa. Ɗum ɗon on, ɗon anndi e argol Arafa ngol. Ko yo o tigi ɗo e inneede fana on yo taw hara o hewti Arafa. Naam. Haray ko ɗum ɗon e o tigi e ɗumannoto, wakkiloto. O tigi ñande jeenayi on, tawa o hewti Arafa fes. Naam. On anndi ko ñande jeetati on iwete Makka are Mina. Naam. Ñande jeenayi on yahe Arafa. Naam. Ɗum ɗon kañum kadi ko waajib. No waɗɗi hay si o tigi sellaa ko yo ronde o naɓe Arafa. Ko no woni. Nulaaɗo maaki ko hajju, alhajju Arafa. Naam. On faami? O tigi ɗo e inneede zawal on tawa o hewti Arafa. Naam. O wan on tuma, o wona ɗon. O toro Allah. On anndi ñande jeetati on kan argol Mina ngol. Tawe fana ɗon e masjid Hayfu ɗon. Naam. Juulide ɗon fana e ɗuma, ɗum ɗon no waɗɗi binnama yaho hajju on. Naam. Tawa o hewti ɗon. O yaha masjid e ɗon Hayfu ɗon. Namra ɗon, o yaha ɗon. O juulide ɗon fana e alansara. Naam. On faami jam'an. Ɗum ɗon, o waɗa ɗum ɗon Mina. Ñande jeenayi on Arafa. Ara ko hawtindirgol fana e alansara o. Ara ko hawtindirgol fana e alansara o. Naam. So yehi Arafa, si fana on e alansara on kañum kadi juulidaama ɗon. O daro ɗon non o toro Allah. O toro Allah ɗon haa niɓɓa naangen si fuɗɗike ƴellitaade. On tuma non o ara Musdalifa. Hay futuro heewi mo e laawol o juulta haa o hewta Musdalifa. So o hewti Musdalifa, ko ɗon o waalata, o toro Allah ɗon. Naam. Ka Allah daali, "Wazkurullaha indal mash'aril haram." Naam. Jante Allah kan maandeeji Allah hormorteeɗi ɗon. Naam. O toro Allah ɗon, ko ɗon o hoccata koccuuje ɗe o bugoyto e Mina ɗen bimbi. Faami? Ko Musdalifa ɗon o hoccata ɗe. Naam. O aray, so o iwi ɗon, o ari ɗon bimbi. Ñande bimbi. Ñande 10 on bimbi. Ñande jeenayi on anndi ko Musdalifa o waalta. Naam. So o ari e Mina, ka o iwrunoo ɗon. Naam. Hannde kadi ko ɗon o woni e wonde. Naam. Si tawi o gaynii ɗa, o ari o bugoyke kaaƴe ɗen. Naam. O yaha taw o wangoyo Makka. O arta. Si o arti, ami on, so o bugike kaaƴe ɗen, o fembi, o mekki hoore nden, ma o fembi, o yehi o wangoyke, o arti, o waala Mina ɗon. On tuma, eray, kono wonaa yo niɓɓu Makka. On faami, o waala Mina. Naam. O wona ɗon si ko ñande 11, 12, 13. Naam. En balɗe tati ɗon, haray ko Mina. Si tawi wonande faalaaɗo nennude, si tawi noon o tigi mo faalaa yawnude e nder balɗe ɗiɗi. Naam. Ɗum ɗon on haray, e ndeya ñande kadi so bugike, Naam. haray mo waawi artude Makka, haray gila ɗon o woni alhajjiijo. Naam. On faami? Gayni. Haray o waray o gayni woni alhajjiijo. Naam. En sifaaki go taw fii no hajjirtee noon. Naam. Ko fii telemma Ka yahugol Arafa, e ka waalugol Musdalifa, sifiɗen no hajjiyanke on gerdirta. Haray ko ni o tigi gerdirta. Haray ko ɗum yamirɗen hajjoyoɓe ɓen. Si tawi o tigi ɗumannike, ko non o gerdirta, Cheikh. Haray si o tigi woni e Musdalifa ɗon no yewtirnoɗen non naane, ko jam'u ta'khir o waɗata ɗon. E futuro geeƴo on fof ko ɗon o juulidata so iwi Arafa. Haray ko non o gerdirta. Ko non o waɗata. Haa si o waɗoya non ko innetee tawaful ifada on. Ngon on ɗon woni e ñande julde ngol o waɗoyta non so iwi Mina no wiruɗen non o yehi Makka. O wangoyke, o arti. O lootike. Haray gila ɗon o woni alhajjiijo. O janto innde Allah ko o moƴƴa non, o du'o moƴƴa non. Haray ko non hajjiyankeejo on haaniri e waɗirde. On faami? Si tawi o wonay balɗe tati Mina, ñande be ñande o bugoyto koccuuje ɗen. Koccuuje jeeɗiɗi. O watta yili, hara yamiraali mo o hocca ɗon. Haray mo jogii. On faami, jogo sotta. Haray ko non o waɗoyta. Hannde kadi, kala nde mo bugo, so o bugike arde ko Allahu Akbar o wiyata. Allahu Akbar. O inna Allahu Akbar. Ko ɗum ɗon o watta. Haray ko ni o tigi gerdirta. Haray si tawi ɗum ɗo waɗi, on tuma haray ko sifoten ɗo, ko fii ko honno hajjirte. Ko ɗum yewtoyte. Haray ko ɗum haray yewtoɗen julɓe. Inchallah. Si tawi haray en waawi accude ɗo haa ɓe lanndo. E woodi hara ko ɓe jiɓi e yewtere yewtande. Inchallah. En yewtoye fii hajju on yeeso ɗo, inchallah. On jaaraama. On jaaraama fota albarka, men weltanike on fota, haray yo Allahu on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Men weltanike on, men jarni on, on détaillani en ɗo ko laba e fii oɗo hajju. Haray en torki Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu on moƴƴinan en, o malna en, o hisina en, o newnana en no hajjuuji ɗin fow feƴƴira e jam, o jaɓana en golle ɗen, o moƴƴinana en. Haray on détaillani en ɗo ko laba, on humpiti en ɗo ko kelɗi. Haray tigi tigi on, musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon ka Radio City FM. Haray no wata on yejjitu dey wallitagol oɗo radio, ɓayru ko pellet. Oɗo radio no walli on fota fota. Haray ɗo waawi noddude e oɗo numéro 622 83 46 46. Haray tigi tigi on, oɗo radio ko radio mo haanuɗon wallitaade e muɗum. Telemma ka publicité ji moɗon, e telemma kala ko annduɗon radio nafay on, haray hiɗo waawi addude ɗo wallindiren. Ustaz e woɓɓe seenike wernen ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Naam, na alaa to hiɗo ke jam? Alhamdulillah. Iyo, ko. Naam, ko tooli moɗon meɗen jenti on. Ko fii hajju o. Naam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. O jaaraama, haray ustaz en no jenti, kono wata on maako o maakuɗa on ɗon changé mo few, wondema 85% e ɗaɓɓayɓe ɓen, kono har mbiɗa woni e ɗaɓɓirde, wata on maaku ɗum few, changé ɗum. Haray no ɗuuɗi wonɓe e ɗaɓɓirde no daggori. Nani? Inchallah. Naam, ustaz en. Jazahumullahu anna khair. Naam. Cheikh, ko wiyeten ɓe. Naam. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Naam. Allah ko laaɓuɗo. Allah yiɗaa ko tuuni. Pellet. Lislaamu koko laaɓi. Koko laaɓi Allah yiɗi. No woni. Koko laaɓi Allah yamiri en ɗaɓɓu. Pellet. Pellet. Jawdi jattaandi. Wonaa yo o tigi jattu jawdi yaha Makka. No woni. Wonaa yo o tigi yeeyu sigareeti. Naam. Hajjiroya ɗum. Pellet ɗum, pellet ɗum. Moƴƴa. Few. Si o tigi noon anndaa fes, ella o alaa. Naam. Kono si o tigi no anndi sigareeti moƴƴa, taw hajjiroy ɗum. Pellet, ɓay no harmi few. Ɓay no harmi. Yo ɗaɓɓu ko o yeeya, haa o hajjiroya. Naam. Si o tigi no anndi mo jawdi ndi moƴƴa, wata o faggo ndin ɗo. Yeeya drogue haa yaha hajjinoya mawɗo mum. Naam. A faami? Ɗum kam no waɗde. Ɗum ɗon fof no waɗde. Naam. Yimɓe men yo ɓe accu ñammingo yimɓen ko harmi. Jaaraama. Allah o lanɗo gooto on yiɗaa ko harmi. Noon woni. Kono noon, hajju on, hajjoyɗo on bonanaali mo goy kanko. Naam. Ko waɗɗo on boni, wonaa hajjoyɗo on. Inchallah. Ko ɗum wiyetee mo. Jaaraama. Jaaraama, jaaraama. On faami? Naam. Hono wayi wa si tawi woni a juuli e leydi jattaandi. Naam. Ma juulude darnaama e leydi jattaandi. Naam, jaaraama. Juuluɗo ɗo fof no daganoo ɗum. Ko woni tun waɗɗo on. Moƴƴanaa waɗɗo. Moƴƴanaa waɗɗo on. On jaaraama, albarka. Haray ko ɗum ɗo yeetiɗen o tigi. On jaaraama, woɓɓe kadi seenike e wernen ɓe, Oustaz. Naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, na lato hiɗo ke jam? ما حكم الذبح للميت عند الموت أو في أي يوم معين؟ ثامنا، Weltanaama. ما حكم صنع أهل الميت الطعام وجمع الجيران نعم. عليه؟ تاسعا، ما حكم قراءة القرآن على الأموات؟ عاشرا، ما حكم قراءة القرآن في العزاء وفي الأربعين وإهدائه للميت؟ 11، ما حكم الوصية بإقامة الولائم بعد الموت؟ 12، ما حكم الدعاء الجماعي عقب الصلوات وقراءة القرآن أو عقب كل درس؟ 13، ما حكم الدعاء للميت بصفة جماعية أو برفع الأيدي؟ Jooni Oustaz en no jaabaade on, inchallah. Jaaraama, mi weltanike on, Excellence Balde. Naam. Ɗo ko wiyeten ɓee ɗo. Naam. Si tawii o tigi johiima moƴƴere, ta añu nde a jaɓay. Jaaraama. Yo, pellet ɗum, Oustaz. Johiima inni hajjinoyte. Kanko waɗanoowo ma o, wonaa innata sa waɗanay lan kono ko huunde kaari. Pellet ɗum, pellet ɗum. Kono si tawii woni problème ji goɗɗo inni naɓete Makka. Jaɓu. A heɓoyta guluuji 100. Jaɓu, jaɓu. A heɓataa ɗum hay nokku. A heɓataa hay nokku. Problème ji neɗɗo kadi wela arandude. Ko haanunoo oɗa ko lanndaade ma. Miɗo jooni miɗo jogii ɗo hajjinoygol ma e ittangol ma projet bilañiɗi ko no ɓuran ma. Ko ɓuran ma o yewtaama. Kono si o lanndaaki ma, haa o inni o ƴetti oto ma, o ƴetti avion o okkii ma. Tawi no he a jonnayno lan jawdi ndi. Pellet ɗum woodi. Eɓɓondira e hajju. Tugalal jowaɓal ngal e tugalal Islam. On jaaraama. Si o tigi inni mi wallete tugalal jowaɓal ngal iwa e hoore ma. O rowtiriima dongal molnal ngal, jaɓu weltoɗaa nani. Non woni ɗum. Haray ɗon on, ko wiyeten oɗo. Oɗa waɗanɗo mo, ɓay suɓindinaali mo, o joomo. Moƴƴere kala ko joyraɗa jaɓ. Pellet, on jaaraama, albarka. On jaaraama. On jaaraama fota albarka, haray ɗon, mi weltanike on fota, Oustaz. Haray tigi tigi on, problème ɗi neɗɗanke on, ɗi fof ɗi wela aransude. Haray tigi tigi on, ñawlaaɓe ma goɗɗum goo, ɓen kadi no waawa jeejeede ɓe muññoo goo yaha oɗa ara. Ɗum kadi si ɓe muññike haa oɗa ara, ina fii wondema no wi'ee tun wondema si tawii on tigi no ñawli, ko maa tun o yoɓa few, fow hay si feere alaa, fii o kamayagol hajju ɗum, ɗum ronkay sellinde hajju makko on. Jama on yo watta yila e ɗum. Haray tigi tigi on, on tigi o yaha hajjo. Si tawii noon kadi o jonnaama ɗum ɗon, o surprisaama fii yahugol hajju, o jaɓaali kadi hajjode, kanko e saliiɓe ɓen haray ɓe woni gootum koy. O wi'i kanko ko jawdi ndin ɓurani mo. Kori baraaji no ɓuri mbuuɗi. Baraaji no ɓuri mbuuɗi dey. Haray on jaaraama, Oustaz, mi weltanike on ɗon fota. Jama on, on nani, on gelike ko Excellence Balde maaki ɗo kon. Haray question maɓɓe on labaama fota, réponse on kadi labaama. Haray tigi tigi on mo surprisaama moodi. Wi'aama yaw hajjoya, pellet mo duwa hajjoyde. Naam, Oustaz. Haray de jama on koye watta ila hajjoya. Haray kadi, Oustaz en mi yiltito seeɗa e ko maakanoɗen ko nane. Haray no woodi woɓɓe kadi tigi tigi on ka njulaaɓe, maa ka marɓe moyen. Hara tigi tigi on moyen no woodi, kono hiɓe salaade hajjoygol, kono hiɓe mari jikku hajjinoygol. Hajjinoygol ngol no moƴƴi ha, kono noon yo ɓe wattan yila kamɓe kadi ɓe hajjoya. Kamɓe kadi ɓe hajjoy dey. Ɓayri si ñaametee ɓannaama ɗo jooni en fof hiɗen weela. On wakkilataako haray menen tun yo men nafa, hara on nafaaki. Haray kadi tigi tigi on. Ha, ɗum ɗo dey ko tugalal e tugaale lislaamu ɗen jowi. Ɗum ɗo si tawno hara wi'ano ko farilla maa ko mustahabbu, ɗon haray no sitti seeɗa. Kono ɗum ɗo no ɓuri hay farilla, ko tugalal. Si wi'aama ko tugalal, mesure ɗum hakkunde ɗum pineeji maa ɗin no ɗi mariri valeur e oto maa on non. Ko non kañum kadi tugaale l'islam ɗe mariri valeur e maa. Ɓayri ɗen felliti sonndu ndu koyɗe ɗiɗi. Si tawi tun ngala iwi, haray ko ndu coddu ka. Haray ndu wata yawde. Haray tigi tigi on neɗɗo on kadi misal waɗa ɗum. Haray tigi tigi on ko e jama watta yila fota fota. Ɓe annda hii ngol ɗo hajjoygol tigi tigi on ko ɓe watta yila ɓe yaha. Naam. Awa, Seex. Naam. Ella gooto kadi hajji woɓɓe no waɗde. En jaaraama. Woɓɓe ɓe immoto ɗo yaha hajju. Naam. Haray ɓe faala hajjande mawɗo maɓɓe. Naam. Ɓe feƴƴiniino. Naam. Yumma maɓɓe ma baaba en maɓɓe. Naam. Hara ɓe hajjaali taw. Hara ɓe hajjaali taw. Naam. Naam. Kono, naam, yeru ko ɓe itti ɓe hajjoyi kon, ɓe wakkilaaki ittude ɗum ɗon. Ko ella moolanaɗo ɓe woni e waɗde. No woni. Hiɓe ɗumannaade ga. Ɓe inna yo ɓe yahu ɓe ndaara moyen. Yo ɓe yahu ɓe yiida e wonɓe ton ɓen. Janngooɓe wonɓe ton. Si tawi hajju on no yaade wano 2000 dollar ma ni, ya ɓe itta 200 dollar. Ɓe inna hiya hajjanoy. Ɓe jonna ton wonɗo ton. Ɓe jonna wonɗo ton yo hajjanoy. Ɓe inna hajjanoy. Ɓe inna hajjam, hajjam ma baaba. Mawɓe am ɓe, mawɓe am ɓe. Ɓe inna mi hajjanii ɓe. Naam, naam. Hara ɓe jonnaali ma hay huunde ɓuri ɗum. Ñaamete e ɗum a fop ɓe inna ko e ɗum ɗon yota. Allahu akbar. Hara oya no ɓitti. Hara kamɓe ɓe anndi ko ɓe yoɓi ɓe heewi hajju ko. No woni, no woni. Ɓe wakkilaaki yoɓande ɗo goɗɗo. Ɓe inna yahu hajjanoyam neene am ma baaba en. Naam, naam. Taɓɓeta ɗum ɗon ɗuɗani. Naam. Ɗon noon haray ɗon, ustaas en. Ok, ɗon haray ella on ko ɓe ɓittinta oya kon fii hajjangol ɓe, kono haray ɗon hajju ngun no selli ka sella. Ustaas. Ko oya hajjani mawɓe oya ɓen kon. Ko ɓuri. Fii kala himo ɓitti ɓayro o jonnaaka ko kelɗi. Ko ɓuri. Naam. Si tawi woni a hajjanay mawɓe ma ɓen, naam, a miike hajjande ɓe. Jonnu goɗɗo ɗo inna yahu hajjanoya mawɓe. Wano yahuɗa hajjoyo. Naam, gila ga. Gila ga. Wano yaruɗa ɗo. Yoɓanaa mo biye, yoɓanaa mo ko. Ma ɗum an tigi hajjanoya ɓe. Naam. Ma sa yehi a ari, on tuma an tigi hajjanoya. Naam. Kono yahugol ƴetta seeɗa ni, 200 dollar jonna goɗɗo. Ɓittina oya to. Ɓittina oya. Hara ɓuri goɗɗo, no yi goɗɗo, goɗɗo no jonni goɗɗo to 500 dollar, ma 300 dollar. Ɗon noon si ɓe fottanoyi ustaas, jonnaaɗo on to, hara o newni hajjangol ɓeeɗa, hara ɗon hajji on selli. Hara muraandu no yowi, ustaas. Gasi jooni ɗum ɗon en ɓangino e on tuma. Muraandu no yowi ɗon. Haray ndu wengi. Haray muraandu no wengi. Gasi en ndaara no wengitiren ndu. Inchallah. Woɓɓe goo seenike ɗo. Awa. Haray tigi tigi on newnanen ɓe, inchallah. Awa, ɓay leero woɗɗa newnanen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe honto? E ko Cheikh Mouhamadou Alpha. Naam, Alpha Mamoudou Madina. Naam, ko tooli moɗon, meɗen jetti on. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Amin. Amin. Amin, inchallah. Inchallah. Amin. Amin. E janngugol ɗon Qur'an, wondude e senndugol ñaameteeji, wonande ɓen tummbondirɓe ɗon janngooɓe e heɗiiɓe. Naam, amin. Lanndal tammal ngal ɓe maaki ko honɗum woni ñaawoore? Hannde ko fii hajju, émission fii hajju on waɗa taw si ɓe yaha hajju ma ɓe yaha. Amin. Amin. Ɗum no toowi tuma neɗɗo on surrete. Jeegaɓal ngal ɓe maaki ko honɗum woni ñaawoore surritugol neɗɗo maayo, naam, e keesuwal, keesu fewnaaɗe moƴƴi. Pellet ɗum. Jooni ka mayɗo tummbetee ombe. Si ɓe addi, ɓe surrida e no woni keesuwal ngal. Honɗum woni ñaawoore ngal gollal? Pellet, ustaas en maakino ɗum. Ɓe maaki ko honɗum woni ñaawoore hirsangol neɗɗo mayɗo ka qaburu makko, maa ɗum hay si naa ka qaburu, naam, ɓaawo nde o surra, kala ñalaande toɗɗaande wonay nde. On jaaraama. Ɓaawo nde o surra. Jeetataɓun ɗum ɓe maaki ko honɗum woni ñaawoore moƴƴingol yimɓe siɓɓe mayɗo on ñaametee e noddugol kawte ɗen e siɓɓe ɓen e dow on ñaametee ɓe ñaama. Naam. On jaaraama, ustaas en gelike, hara hiɓe jaabaade on non, inchallah. Naam. E hajju on ko tugalal, ko tugaale lislaam ɗen. Naam. Sa i tottuɗaa ngal wono dagani. Naam. Ko wi'aɗaa ko wata nennu. Naam. Fii honɗum waɗi si innaɗaa wata nennu, wata mayde ar ɗo e ɗum. Kono si tawii woni a totti, Haray saa'i tottuɗaa o, Allahu lanɗo gooto on jaɓay. Haray ella o alaa. Inchallah, inchallah. Donc, inchallahu, problème alaa e mum. On jaaraama, albarka, Oustaz. Haray o weltanaama, leer men o yoni. Haray ko ɗo wonɗen e hattude, min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service, numéro on ko 628 08 08 83 38. Haray tigi tigi on, numéro on ko 628 on 08, 628 08 83 38. O ɗo mi falju, haray ko 628 08 87 07. Haray on yaafoto e 664 33 06 56. Naam, Oustaz, ma ko no watta e sokko mon, inchallah. Goonga, haray inchallahu, ko ɗum ɓe maakiri noon kadi ko Mouhamadou Amine Ibn Abdoul Aziz Ba, jibinaaɗo Kay Tunte Ba, ko wiya Labe, yaltuɗo kulliyatu Dawa Usuluddin, e wonɗo Jamiatul Islamiyya Al Madinatul Munawwara. Inchallah. Haray wonɗo Conakry ɗo, haray innde an nden, e haray numéro an on ko 622 21 11 98. Inchallah. Haray ko ɗum woni ni ɗon, on ɗon woni ɓuri e jaalaade e numéro ji ɗin, inchallah. Haray toujours e ka radio ga, ko wonno waɗde e yewtere nde, ko ɓe journaliste ɓe meɗen, kañum e ko Kadiatou, kañum e Bakary Fofana, kañum e Maymouna. Ko ɓe wonno waɗde hejje e yewtere nde. Inchallah. Ɗum on ko Cheikh Mouhamadou Julde Baña. Inchallah. Labe haray hannde kadi. Naam. Inchallah. Inchallah. Hinno ajjirte Allahu lanɗo gooto on, e yoɓ en ko ɓuri e moƴƴude ko. Heɗiiɓe ɓen kañum kadi, yo Allah okku ɓe no ɓe waɗa aduna e laakhara. Amin. Yo Allah waɗu barke e gollooɓe ka radio ɓe, waɗu barke e meɗen, yeɗa en aljanna. Amin. Jannatu Firdawsi, moƴƴina haajuuji meɗen, ya Rabbi samawati wal ard. Amin. Yo Allahu lanɗo gooto on okku en ndungu moƴƴo. Amin. Yo Allahu lanɗo gooto on waɗu en mawɓe, Allah dandu en lancaade. Amin. Yo Allah wallu l'islam, walla julɓe ɓen. Amin. Newnana hajjooɓe ɓen, amin, no ɓe yaara e jam, ɓe artira e jam, ɓe heɓaali feere ɓe no ɓe hajjira. Amin. Kala mo hajjaali, yo Allah newna ɗum no hajjira, amin, sellina en. Amin. Nawnuɓe, yo Allah ndikkin ɗum. Amin. Aanuɓe, yo Allah ittan ɗum annde, okkora en no waɗen aduna e laakhara, okkora en ko faalɗen ko, yeɗida en Jannatu Firdaws. Waɗa barke e radio on e gollooɓe radio ɓen. Barke ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.